Moussa Mbaye wima Seydou Mbaye alhamdulillahi rabbil alamin noon sa ari te fa dañi dental mini Moussa Mbaye mini jo jarangel tan ñawam sallam gonga nde wonno hunde fof ko jiiɗa jarama wal fajiri machallah jarama gajel ka hono guire mbawon a wiyama ba Seydou Ba suwadu ba wiyama bisimilla ma ɗo Seydou Ba a wiyama bisimilla ma Seydou Ba debbo pullo mo haɗata ɗawata a wiyama bisimilla ma ba pullo. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere kala min calmini on min juurima on moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni no woniri kala kisale ɓuural nden kay yajede yo duumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam min garti hannde nomin goye waɗande on e kala ñande dewo biir oɗo saa so yonti ɗo e jayde meɗen wol fajiri sikki ala hannde ken yaaɓe haa to aslem Grand Yoff ngam tawoyde en toon gooto e banniraaɓe rewɓe taw kadi ngannduɗaa ko tedduɗo mo mbiyeten mbaroodi e sabu kala ko gorko waɗi moƴƴini debbo ne waawi waɗde moƴƴina taw kadi ko tinɗo suudu men e SAS rutti kadi wi sikki ala oɗo sahaa mo gonɗen alay sago kañum e nodda ko jogii ko mbele yimɓe kala mbawa waɗude junngo e faandu min ngari hannde ɗo henna e Grand Yoff aslem Grand Yoff min tawi ɗo henna dental kewngal no feewi woni iwɓe ha Koungheul woni iwɓe ha Thiés woni iwɓe ha ɗo e Dakar galle o koko heewi ha Bowal wonɓe ngannduɗa keɓani palasuji ni ɗo jooɗi kono sikki ala kadi noddi en ko dental noddi en ko golle ko kewɗen wiide kala saaha yewtere men wiyetede suudu men ko yewtere innirande ɓamtare en mbawa ɓamtade ɗon ɗo en noddani bandiraɓe men rewɓe sikki ala hannde eɗen gone sappo e ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje e nogas en jetti Allah subhanahu wa taala en juule annabi makko tedduɗo mo jami kise goni kono kadi en jetti président suudu men SAS woni alhaji docteur Abdourahmani Ka baɗɗo fayidagal manngal no feewi ngam erade kala neɗɗo ɗo wawi wonde wona tan pullo wona tan séréer wona tan jolfo wona tan soninke wona capato wona bamaranke wona haydara ko kala nguru ɓaleejo ɗo wawi wonde enen kala ngare mbaɗen junngo e faandu golloɗen hakkunde ndema e awa e gaynaka e gueɗe goɗɗe kala sikki ala hoɓɓe meɗen hannde ko bandiraɓe debbo tedduɗo dariɗo joom darde fayidinde woni sohna Aissata Baal ma en nawtumo ha to dimet walla mbiyen tulde dimet se mbi tulde dimet tan gasi alaɓe en kadi ni hay so tawi woni en kalani pendaw naɗi gasi andu hooli kanko ene wondi e bani men debbo taw kadi ganduɗa ene jeeya e coordinateur uji Dakar taw ko suudu meɗen SAS ene wonde bani men debbo taw ko dillowo e pelle rewɓe e nder diwan Linguére ha tente Barkewi biteɗo Alou Adama Sow nanɗo hen sikki ala musidɓe tedduɓe ala no mbatten so wona dokken sohna Aissata Baal salmina bandiraɓe. a'uuzu billahi mina sheytani rajim caggal no jettumi Allah julde rasulu sallllahu alayhi wa sallam enen kala enen jetta jibinaɓe men ɓe Allah rendini ɗo enen jetta kadi sernaɓe men jokkarɗe men kadi faadi ko Allah dental ngal mi wi moon assalamu aleykum goote kala mi salmini ɗum mi juurima ɗum e erdinde salminago ngo hono baɗɗo sababu o mo ganduɗa ko kañum hannde jeeyi SAS suudu men Abdourahmane Ka ina wiye Ngadiel mi salminago mo ganduɗa mi jogui to fuɗɗi kono ala to haaɗi e salminde baɗɗo sababu ndax mo yettani sababu yettata Allah jeeyi sababu o ko gorko pullo biteɗo Demba Ka fewɗo mo hegge fewnani jarini ɗum ummade Louga ha ɗo ala ko addi ɗum tan ko wona wiide Aissata jiɗmi ko jokkidira e Ngadiel liggodira e Ngadiel alhamdulillahi rabbil alamin jettode godini Allah Ngadiel ni no jettimi makko bismima kam o teddini o yodni juuti juutani alhamdulillahi rabbil alamin Allah nanni hen jungo mum
duwaw jaabama heddi ko bandiraɓe miɗo salmin kadi koɗam ɗi nenam sehilam gummiɗo ha barkeji mo ganduɗa hande kañum jooɗi ɗo mi wiye Allo Adama Sow alhamdulillahi rabbil alamin yaade kawam hono Ousmane Sow an e yaadiɓe ma fof mi wi moon bisimilla moon e salmina wandiraɓam worɓe wonɓe ɗo yen machallah alhamdulillahi rabbil alamin Demba Diallo en Moussa Mbaye en Ousmane Pam en ono porte parole men Beydi Sine en ɗo onon wonɓe ɗo fof miɗo salmin ɗo salmini noon ɓiɓɓe nenam simi ummi mbi gummo soɓe jooɗi Seydi Sarr a jarama bandiraɓe debbo tedduɗo kamɓe kala ɓe calmitimama kono kadi sikki ala président suudu men SAS neliɗo hen délégation baɗɗo fayida no fewi e gardugol kawmen Ousmane Moussa Sadio Sangourane mo ganduɗa kam jeeyi sababu ñande jonde nde jooɗi haala gasi premiére sortie wonno ko barkewi e tawdorama diggal e sikki ala dokken banimen debbo sohna Allo Adama Sow salmina bandiraɓe waɗa présente on saaha garen e namde bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e nelaɗo mo e julde rasul sallllahu alayhi wa sallam mi salmini bandiraɓe julɓe bandiraɓe kadi jiidaɓe rendaɓe gurdam e fandare nde machallah wonani kam weltare kadi ha no fewi e jooɗoɗe ɗo hande e nder oɗo galle miɗo wiya kadi miɗo salmina ɗo kadi président meɗen woni Abdourahmane Ka kam gonɗo ɗo hande sababu ha ɗum ɗo heeɓa ha ɗum e jolle heɗe mbaɗe ha hande miɗen mbawa hande jooɗode e Walfadjiri miɗen jaltina miijoji amen faade e ko joga ko waɗi mi salmini kadi le coordinateur woni Mody Ngourane mi salmini le coordinateur régional woni Hammet Demba Yerodu Sow mi salmini kadi le président du conseil d'administration woni le maire de Ɓoulal Goriba mi salmini kadi bandiraɗo gorko tedduɗo ɓe gandanɗa hoorema kande kam woni hande sababam e yantude ngal ɗo dental ha mi naata oɗo galle debbo fullo woni Ousmane Moussa Sadio Sangourane miɗa ɗum jarno miɗa ɗum yetta miɗa salmina kadi ɗo kadi présidente men de la direction des femmes en élevage woni Dieynaba Sidibé mi salmina ɗo kadi au passage debbo mo gandanɗa hoorema ko yummiraɗo ko mawniraɗo o mo mbiyanmi ko la reine du Kabrousse woni Hawa Alassane Sow to Barkinji kanko woni présidente amen communal Birfel kan woni département de Linguére kan woni niveau régional wadde mbiɗa yetta bandam en foof mbiɗa jarna foof mbiɗa ñaago kadi duwa o mbiɗa neldo foof duwa machallah a jarama golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe min keeɓi ɓartakuji moon gila to Facebook ha to YouTube e noddali moon kala jewte min ɓennuɗe kala on gaari hen no moƴƴi kono sikkala en jaari président ceerno Mouhamed Sali Sow kono ne kadi Sada Diallo yewtere men ɓennuɗo hen mbaɗi hen golle payidine no fewi umminen ko ɓamtare suudu men SAS eɗen jaade bambaɗo cosaan woni Amadou Thioɓeri min dokkuma seconde seeɗa garta hen a jarama Amadou Thioɓeri golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi ha wona seeɗa sikki ala paaɗen koye suudu men sen mbi suudu men SAS noddi ko golle hakkude awo e ndema e gaynaka e fitram golle en saabu hande yonti mbawanen koye men neɗɗo wawa wurde Afrique
wiyen resnduya reedu mum caggal Afrique ɗum woni ko mbatten ko ɓorɗen ko fof iwi ko caggal Afrique ko ñamaten ko poporɗen ko mbatten ko e kono sikki ala hande ko ɗo e Dakar joɗɗen so en kaali suudu men SAS en tant que jeeyaɗo e coordinateur uji Dakar hande sokhna Aissata Baal namdal amen faademaɗo ɗo e Dakar ɓuuri hewduɗo henna ko yeeyoɓe taw ko rewɓe ɓuuri hewduɗo henna ko cuuboɓe taw ko rewɓe ɓuuri hewduɗo henna ko ñootoɓe taw ko rewɓe ɓuuri hewduɗo henna ko yeeyoɓe liɗɗi taw ko rewɓe te eɗen gandi darde debbo famɗani e rendo oɗo saaha holno mbawɗa sifnorade min darde debbo ha tenti debbo holno fotata darade janggo faade suudu meɗen. alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah hono yiyande hono docteur men Abdourahmane Ka Gadiel ko addani men ko miijo mo ganduɗa ene wawi wiyede e reedu Sénégal que l'histoire du Sénégal retiendra. C'est la première fois min puuɗi yiide golle hono ni taw ka ɓiɗɗo reedu ndu Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin Allah ne luɓirma miijoɗa ganda hande to jamanu mo tonniɗen o goo foni andi caɗeluji ɗe nder galleji ɗi hande hegge nen ɗo tampere nen ɗo fo nen ɗo so Gadiel wawi miijade noon uddito société mum entreprise mum wi gaare ballodiren ƴeewen holno guittirten ñabbule men e nder galle de ndax ñabbule nder galle woni caɗele caɗeluji ni keewi e nder galle ndax jiita ko debbo machallah ɓesne nder galle mum wonde joom galle mum taw dowle ngala taw jogui ɓiɗɗo goto taw ko ɓiɗɗo goto hen liggo taw heddiɓe e liggaki an yummiraɗo aɗa doga aɗa yaaha aɗa arta on jii hande rewɓe ne gombon 5 heures du matin ene coodiya liɗɗi min jeeyta a yi 5 heures du matin min ganduɗa hande jahat ko marché ji mawɗi ne coodiya lijumaji en ene jeeya ayi rewɓe hande nene peliji nen jaaha Mali en ni koccido ene yaaha ne gatta ne ƴeewa holko dañat hen ha wurno ɓesgu men ɗon noon sen gaji ha en dañi entreprise mbiteɗo suudu men SAS so Gadiel detti oɗo initiative joɗɗo moƴƴo jaajɗo ene wano wadde tan min tan debbam tan ƴeem hanno ɗon waɗa société mum personnel mais o waɗi ko société mo ganduɗa ko pour large Sénégal et Afrique gaare koye nden nden yummo nden nden baaba nden nden yiyande taw janggo e jaam so entreprise o darima enen mbawi yaade enen mbahlita enen ɓamaga jehen jeeyen ga taw tampere alata towo hewata ko ɗum woni miijo Gadiel woni SAS suudu men ndax so waɗi société entreprise simplifié ko ɗum waɗi wallodirɓe ɓe ganduɗa ko doole en action newnaɗo ndax to o haalataki mais ko action newnade wiyete ɗum noon rewɓe ɓe ne poti yiitude koye men ndax ko rewɓe goni e galleji ɗo rewɓe goni société wawa yaade taw rewɓe ngala hen e rewɓe sukaɓe ko waɗi hande erago men hande ɗo e HLM Grand Yoff ko haaldude e Sénégal haaldude e Afrique haaldude e monde ko rewɓe ɓe Allah rokki en hakkilantagal ƴewde miijo mum Gadiel jogui o ƴaɓɓal ngal minenne min pawɗon koyngal men min dusodira makko ha fondation o tiiɗa. a jarama sokhna Aissata Baal goto e jeeyaɓe coordinateur uji Dakar taw ko suudu meɗen SAS golle ma jooɗi peewi mamin gartema ɗon ɗo daƴirɗa kono sikkala en jaaha ha to Barkewi taw yen toon sokhna Alou Adama Sow taw kadi ganduɗa ko goto e dariɓe aɗa andi o haali ɗo hen rewɓe so pini e nder Dakar hen saaji kuudoto law jaaha ha gila 4 heures jamma ƴeewode liɗɗi woni hen jahata koye camion ngaji ƴeewoyde ko wayno légumaji woni hen darini koye booli ene jeeya ndiyam e jiiweyoɓe caaf taw ko rewɓe ɓe ganduɗa joguiɓe sukaɓe en tant que hande jeeyaɗo e nder falde Linguére tene kadi tawiteɗo law ko fate banggue ndema e nehgol jawdi e nehgol guesoɗe foof ene hen holi yiyandema darde debbo e suudu men SAS. alhamdulillahi rabbil alamin monsieur Sarr kadi a weltanama e question he en mbiyat tan eɗen gandi hande o société mo gonɗen han o monde mo gonɗen han rewɓe ɓe heɓe keewi caɗele to batte koɓe gurdat ha peeje kewɗe heɗe mbaɗa saabu sika yeehi toon hande wan par exemple dans le département de Linguére rewɓe heɓeni toon darni pelle
ɗe nganndanɗaa hoore maɗam ko ɗe pelle keewɗe. ɗeɗo pelle ɗe jaari ko dans le sens de la culture maraîchère ɓe ko jardin ŋaji ngabbuɗi ɓe pay koye embouche ko neygol jawdi ɓe pay koye transformation laitière en grande partie. wadde ɗum ɗo hino waɗi rewɓe ɓe ɓe jogii caɗeele koppareeje caɗeele moyeji ɗi ɓe mbawi wurdude ha ɗum saabi ɓe naati ɗiɗo eɓe jiiɗi liggade ɓe ngala koppareji ko ɗum saabi ɓe naati hane ɗeɗo pelle heɓe laata des partenaires de part et d'autre. par exemple mi okka misal comme la direction des femmes en élevage mba Dieynaba Sidibé jogui o en wat komba addani hande hino wayno dans la commune de Barkeji rewɓe ɓe par ce rewɓe ɓe ɓe jeeyi ha ɓe pecci sous forme de cellule fo waɗa 25 femmes avec un bureau bien sûr présidente ha yetto no bureau foti lelnirede on ɗon cellule mbo soodi carte aji maɓɓe ko piye ɓe mbaɗata e nder cellule hen ɓe dañi des partenaires kadi yimɓe ɓe gandanɗa hoore homme de bonne volonté comme par exemple sukaɓe ɗanniyankoɓe wana Ousmane Moussa Sayi Sangourane des cadre kadi wonɓe ɗe seeɗa seeɗa fof woode guittuɗo ujunnaji noga capan tati wiiɗi min mbaɗi ɗum sous forme de tonti min dañi kalis départ o min jeeyi rewɓe cellule aji ɗi hiɗi pecca kalis o hiɗi jaa hiɗi liggo hiɗi gartiriɗo han ha min jeeyi cellule fo hande 25 femmes o fo hande ko piyeɗeɗe min mbaɗat goto fof hombo jogui han dammuwol ngol mum komin puɗɗi ko faade kalis o min jaada miɗen ƴetta miɗen mombo tourne hombo yawmbo arta mo yeehi han presque 3 millions et poussiére min kibbate nder cellule aji debbo fof aralba fof debbo waɗa 1000 francs fois 25 ça fait 25 000 francs tirage waɗe kala debbo jaltuɗo a yaata gonda e présidente jaaha luumo cooda dammuwol nawa au niveau de l'élevage service de élevage o joɗni ɗum ɗon o waɗanma oreille e mbaluma walla mbewa ma wadde nden darde hende toon de 1 dans le cas du maraîchage minen toon mbaɗi la culture fourragère ko wayno culture ñebbe en so yeehi joni waɗi joni terrain mo gandanɗa hoore ma c'est la présidente du URSEL au niveau communal woni Awa Alassane terrain mo gandanɗa hoore ma ko mairie o hokki min miɗin toon mbaɗi ɗum culture aji miɗin toon mbaɗi la culture du nema so ceeɗu ari walla so dabbude ari min mbaɗatto ko plante uji am min gawa toutes les variétés debbo foof aɗa daña hen rendement ɗam ka yeehi marché ko liƴƴi tan cotta par ce que aɗa wawi daña e nder plante uji ma ko heddi fo haɗa jogui ɗum ko hunde wande fayida no fewi ɗum noon barkewinaɓe ɓayde ñebbeni toon mboɗo mi ara a jarama golle ma jooɗi peewi bandiraɓe rewɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere kala no woruno suudu men SAS ari ko wallude en ndema awa gaynaka e fitram golle kala sikki ala ko action ngaji nawnaɗi kono banimen debbo sohna Aissata Bal wiiri nde tawno président suudu men ene wawno tan darnude kañum tan société mum hono no société ji goɗɗi ni kono wi ko ala gaare ndenten goto fof waɗa hen jungo mum ɗum woni hoore jawdi so nani société so nani action woni hoore jawdi hoorema jawdi nani hay goto a memde so tawi société liggima kala ko fawi hen ko an jeeni hoorema ballal nde tawno fulɓe mbi kala mone ƴeŋga liɗɗine rokkuma yo jangguide no gawirta mbawa en tant que Dakar debbo jooɗiɗo hen gardiɗo pelle tene kadi ko dawriyanke taw kadi ko dawriyanke no fewi gardiɗo pelle guila e WhatsApp ha e pelle godade hande min jii ko aɗa ɗo ko no heewi machallah min dañi hen beele mawɗo no fewi suudu men SAS ne weltanima no fewi hande ɗo ɗo gonɗen an en tant que suudu men SAS mbiyata aɗa yii hen ɓamtare debbo so tawi ɗe naati hen eyyi Seydi Sarr mi yii hen ɓamtare rewɓe mi yii hen ɓamtade rewɓe mi yii hen ɓamtade kadi jeunesse o de jeune fille au jeune garçon ndax ko ɗum société ballal ar ballidiren ɗum hay goto fotade ma eɗade ɗon gaare tan ballidiren ɗum neɗɗo fof ndax no waɗi nde assemblée makko général to Jolof to Daara Jolof mataw yimɓe fof jii ɗum o waɗi ko erango makko o noddi fasiraɓe makko o noddi sehilaɓe makko partenaire uji makko fof jeehi toon neɗɗo tawi mataw sa fuɗɗima golle ma an a wi an e hoore ma tan a fawi sabbo naggam sehilaɓe ma sappo e goto hen fof ari waɗi sabbo naggam
nene vidéo ji nene fof mi sikki ɗon rewɓe ɓe no foti jottade min kalda min jewtida min jiito koye amen e gueɗe ɗe hono pelle amen ɗe min jooɗo min ƴeew holno min coodira action aji min mbawa wadde intégré e nder association e nder société o min miijam hannde ko erango guila ɓiɓɓe nenam guila pelle ɗe guila association guila dayiraji ɗi minen fof min ƴeewri holno min mbaɗat organisé wu min ƴeew wadde nadde e nder programme SAS hannde ko ɗum woni yiyande amen ko ɗum woni yidde amen te kadi komin naatɓe ko pellital kadi min jogui hen min jogui tan ko guite yeeso min ngala guite caggal komin jii koye Abdourahmane Gadiel Ka mino jona Allah mino jona ɗum sa yi hannde noddimi rewɓe ɓe gummi Thiès ɓe gummi un peu partout te so wonano kulol mbiɗa yasni kino ni ɓe ganduɗa hanki mi nodditiɓe pour wiide yooɓe gusto minen kuule wadde baasi boowal jinnomi ko kamɓe fof ɓe gara haɓe yiya darde Abdourahmane Gadiel Ka ndax no wawi wonde won ƴeeɓoɓe e YouTube wonde ganduɗa taw hakkillaji mabɓe kuccani e yuba wawi no fama seli jeeye ganda YouTube ganda ko yahate ma nodde hono ni kalne simin gayni hen noon min jiito min mbatte koye amen noon batulji amen min mbaɗa tourné ndax kadi sa yeehe hono président ma o wima bisimilla ma mede wattuma e coordinateur uji ɗi pour gara liggodiren anne aɗa foti wadde hen jaɓɓal ma a jarama debbo mo tulde dimat min nawtuma ha to Pendaw a haalɗo hen rewɓe e jeunesse ko ɗum woni aduna wawa ɓamtade ɗon ɗo debbo ɓamtaki aduna wawa ɓamtade ɗon ɗo suka ɓamtaki no hokkoɗo yeru goto sen jeehi diaspora ma taw toon debbo ɓesnuɗo jooɗiɗo holko haɗima artude ɓesgu makko o wawa artude waccaɓe teɓe gona artoɓe mbimi noon ko Abdourahmane Ka ummini ɗo ko wallude rewɓe e sukaɓe an debbo donkuɗo artude gam ɓesgu ma nan toon hande a dañiɗo coɗɗo action beele mbawa artude sukaɓe ma golla hen saabu ko kamɓe jeeyi ko kew wiide kala saaha ko foftorde suka mbiyan ko foftorde mawɗo ko golle suka action ko foftorde mawɗo a heɓat suuduma lelɗa action ano gollanoma an ka suka aɗa waɗi active hayde min artude maɗa dokka bandiraɓe explication e wolof garten taw e bandiraɗo debbo o pelle nana to barkewi taw ko pelle rewɓe a haali ɗo gartam hande debbo so tawi hocci si om duggoyi tan addoyta ko liɗɗi walla tew kono foof ne wawi tan jega guilay haako mum guilay ligguimaji mum ha e goɗɗum sooɓe jahande ko rewɓe jahata e luumaji enen jeeya ene jahane garta mbete oɗon saaha ono rewɓe wonɓe toon ɓe on tini suudu men SAS oɗon hen walla oɗon jogui hen miijo manggo minen machallah min tini suudu SAS o tawno premiére tour nene kaalin ɗon ni rewno ko barkeji miɗa andi idiɓe heeɓa information laɓɗo foof miɗa andi barke hina hen jeeya ko ɗon premiére réunion watno tenu min kaldi hen min gostodiri hen miijoji guila nden hen minen kam ina waɗi hande barkeyinaɗe hande soɗɗe hen action ngaji e nder commune golloto ko noon miɗen mbaɗi prévoir comme no kaldiranmi on la directeur des femmes en élevage miɗen toon joguide 45 cellule fof baɗɗo 25 femmes min mbaɗa des réunion mamin jooɗo beɗa mamin ƴeew cellule fof debbo fof wooda ko fii cellule aji ɗi fof mbawa sood min mbawa hen jeeyede ko wona ɗum kadi miɗen jogui rewɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko ɗum rewɓe aynaɓe ɓen jahadañe balɗe développement ko rewɓe resaɓe ɓe cuuɗi mabɓe kono e wotko ɓe jogui ɓen so jeyɗo ñaawi kala gonɗo hen hande haɗa iggi aɗa yahde kaake ma sa arti ma rewɓe ɓe jooɗo saabu en dehors des cellules miɗen jogui des groupements de promotion féminine des clubs de solidarité et des GIE ɓen rewɓe heeɓi toon wadde ɓen ɗon siko ɓe gaari yora une forte sensibilisation yimɓe ɓe jooɗo ɗo e ɓen koɓe aynaɓe par ce que o société jogoɗo darnirede kala gaynaka haɗa foti hen waɗa foddema ha timma saabu ko ɗum projet en grande partie ko ɗum projet pour les éleveurs ko aynaɓe heeɓe hen jogui hen fodde mabɓe ha timma ɓe mbaɗa hen ɗumne ɓenne soɓe gaari ma ɓe kalane ɓe mbaɗa hen funde mabɓe ha action ngaji en tout cas dans la commune de Barkeji miɗen jogui yakar tawi Allah yanti hen min keedata caggade e sodde action ngaji ɗi saabu minen kam miɗen gandi ko mewol dans la zone sylvo-pastorale en grande partie minen ko gaynaka woni toon gueɗe amen commune aynaɓe oɗo société alay saago gaynaka joguiɗo ambition baɗɗo visé un objectif dans le cadre d' atteindre l'autosuffisance alimentaire pour wawa ittu caɗele muɗum hande ɗo ɗo gonɗen ane en ala ko mbawanɗen koye men hunde fof ma jiggoyɗen
alay sago yimɓe ɓe mbaɗa hen juuɗe maɓɓe noon tigi a jarama gongol seeɗa temoyete ko fullo hakkude makko e jogui ɗi tumba ha wasira kulliɗo hay abdourahmane kam mboɗa tawa premier o mboɗa tawa deuxiéme o kadi 45 département 82 o ko mimoni bambara jaaruɗo hen ñande dara ko 1 milliard degil fawe kaba seeɗanma ko sappo gomon ko 100 million o inchallah yentinoma 12 kardema hay ko 100 milliard seeɗe ɗiɗi gaari fawɗi wona bottari ujunaji sappo otoji abbi yimɓe disbaɓe nder daare golof ɗum nden ko awa soɓe mbaw woni seeɗa hen woni seeɗa hande e eɗen kala hen nani gallo fini yimɓe ko coggu accio taw 100 000 francs wiyama joɓe bisimilla maɗa kammo ayte baaba ɗum nden noon ko tamrando ke ɗon takko ko jeeyi ɗum nden noon koɗo deƴi kon mumɗani ba moussa sa tamrande ndin hen ki ari gaji ɗi min fottimi noon mbima e tawde kadi amad digal amad haalo demba ha sommo e fawni ɗo demba yoro jumel ɗum sabbuji moƴƴi golli kono fof hande kadi a rokkiri inchallah ko awa tuɓe ko jam a jarama bambaɗo cosaan golle ma jooɗi peewi en mbawa wiide gorko ko joom suudu mbiyeten gorko mbiyeten debbo tan jeeyi suudu ndeke suudu men e sahel ko rewɓe jeeyi so ɗon beela ko onon jeeyi nanguena tiiɗa ko on ari wallude ari ko wallude sukaɓeɓe saabu en tini cukalel so tawi guel ronki feɗɗitade guilay gandal guilay golle guilay foof ko yummiraɗo tampata baba o wiyata kañum mi wondaka ko yummiraɗo ɗum noon mbe sikki gajjel ka o haalino konngol gotol o wi debbo kala ko princesse heddoto kono joom galle mum jaguir ɗum ngol konngol hannde wonti ɗo suudu men SAS ɗum noon ko hunde fonde yurde ko philosophie mawɗo woni ɗo hen suudu men SAS ari ko wallude rewɓe saabu debbo so dañi walla ko sukaɓe mum e minen no worɓe kadi somin dañi sa min ñaan toon kono amin ballon no fewi garten joni joni tan min dokkuma konngol saabu ɗo e saali he wona enen tan goni ɗo bandiramen jolfuɓe nan ɗo bandiramen foof nan ɗo henna min dokkuma konngol mbaɗade expliqué tan jaaƴo seeɗa holko woni suudu men SAS ci kallama e wolof kon sunu mbokk yéen a dégg loolu Seydi Sarr kontaan naa may nuyu sama mbokk yi di nuyu Sénégal di nuyu Afrique di nuyu ñëpp tey li waral sunu détail bi fii tey ci HLM Grand Yoff sunu docteur Abdourahmane Ngadiel Ka mi nga xam ne macha allah moo am gis-gis bu rafet am taxawaay bu rafet bokk ci doomi Sénégal bi am xel bu rafet mënoon na ne damay jóg rek liggéeyal sama bopp ak sama njaboot waaye def ko daa dem yàlla dénk ko dara mu ne man dama ñëw wasaare ko loolu mooy taxawaayam tey mu tuddee projet bi néeg tuddee ko SAS xam nañu nag néeg lu ne ci néeg lay génn lu baax ci néeg lay génn jafe-jafe ci néeg lay génn xiif ci néeg la génn rafle ci néeg la génn waaye bu ñu amee ku ñu nar a ñëw ëmbal ñu sutura yooyu kooku war nañu xippi suñuy bët nga xam kan mooy Ngadiel Ka ndax ci histoire Sénégal man Aïcha Bal boobu bi ma juddoo après indépendance maa ngi koy soog a gis ku woote wër woote ne ñëw leen ñu bokk ndey ñu bokk baay ñu jéem a xeex li fi ne defe naa loolu xel bu rafet la ku ñëw nag di taxawal dara mënoo koo def te fekk bokkuloo ci image ñi ñuy wax ëllëg ndax gouvernement tey mënul def yépp gouvernement mutul matali lépp waaye ni nga jël taxawee bu doon tey ku nekk noonu la jógee rek defee noonu am naa yaakaar bu yuuxu yu bari yi dina am fu ma yem bi ma yàlla boole ak moom moo jaarale ko ci Demba Ka mu jógee Louga ñëw macha allah yàlla dafa def xëy na ñu bokk gis-gis mu ne kon ñëwal nga taxawul ma bokk ci ñi may taxawu ci coordinateur u Dakar yi ma ne ma nangul ko ci kaw na kilifteef samay waajur ndax nit mënoo dox dara te demoo ci say waajur ñun nag fii Dakar amuñu suuf mënuñu bay lan la ñu mën jaay comme tailleur lan la ñu mën nekk ci salon yi lan lay xale yi di def ay petite entreprise nga gis jigéen ñaa ngi dajaloo ci terrasse yi di jënd dugub comme ñoom genre fan mata woon di mooñ di araw di weer kon bu ñu amee gis-gis gi ñun ñëpp war nañoo jóg ñu suudewu nag ñu suudewu
am ñu am kanam tànki kanam te bañ a am tànki ginnaaw ndax nit da ngay gëm dara pour nga mën a liggéey dara da nga koy gëm man de xalaatu nga jël kaa bi dama koo gëm moo tax tey may tàllal sama loxo sama dëkkandoo yi bàyyi wuñu séeréer bàyyi wuñu joolaa bàyyi wuñu njaago bàyyi wuñu kenn ndax lii pour Afrique la lii pour suñuy njaboot la ndax ku ne xam ne tey ni jigéen ñi sonnee am na fi ay góor ña nga xam ne loo leen laaj ñu ne aw ma doom ñëw ci moom ne ko aw ma yaay rek mooy mujj di sonn góor mooy doolee kër waaye jigéen ñoo yore kër yi jigéen ñi ñooy société bi kon ñun jigéen ñi ñun ñoo war a suudewu main en main ñu xool gis-gis gi ñu bokk ndey bokk baay xëy na ñun ñëpp ba ñu sumandoo rek jëm ci nga jël ñu dénk suñu bopp yàlla tàllal ko loxo rek yàlla da ciy def loxo ñu waxtaan ak suñuy dëkkandoo waxtaan ak quartier yi waxtaan ak communes yi ñu xool suñu li ñu am li ñu yàlla dénk ci ay xameel ndax nit ki li nga am rek fa nga jëm ñi nga am ñu ne nga dem wax leen yee leen ñëw leen ñu jënd ay action xam nga boo jëlee sa xaalis nga def ci action yow partenaire nga fa xam nga yow loolu da ngay bëgg jëmbat boobu na meññant bu meññantee ñun la meññantal loolu mooy Suudu Men SAS ñun olof yi ñu nekk suñu néeg kon barke boobu nekk ci néeg bi yal nañu yàlla may ñu njëriñoo barke bi fondation bu dëgëree c'est à long terme bu doole yi demee bay jeex yal nañu yàlla may suñuy njaloo doole yooyu ñëw reprendre ko ndax ku nar a taxawal banque taxawaloo ko pour 10 ans defoo ko pour 20 ans yow danga ko xam rek samp nga ko dañuy ñaan yàlla nag ñu dund ak banque bi dund ak liggéey bi ba ñu meññantal ba nga xam ne ku toogee ci sa kër yaa ngi amoon 100 000 francs nga commencé ko wala 50 000 ngay dem bay compter nga xam ne boo ci dindee def ci dara fekk yow sa fond de roulement yógoo ci dara loolu mooy SAS Suudu Men ba nga xam ne suñu docteur Abdourahmane Ka bi nga xam ne dañ ko war a féliciter taxawu ko dañ ko war a féliciter ndax alalam la ñaqam la tooleem la mooy dem mooy wëri mooy wuti ñëw indil ñu ñun dañoo toog rek kon kooku ñun ñëpp war a àndandoo maas sama toogaay fii nag tey macha allah ki ko waral di Demba Ka sama nijaay mi ngi fii di Ousmane Sow nga jël li ko waral yëpp def na ko ndax délégation bi yëpp ñëw na fii démb ñun ñëpp fii lañ yennoo ndax ku la tegul ci dara du la ca boole Seydi Sarr yow seede nga ñu ngi koy félicité nga ñu xamal ko ne rek ñun moom ñu ngi ci biir dinañu jënd ay action dinañu wuti ñuy jënd action yi yemuñu sax rek ci Sénégal lu mu jar dinañ ko jënd duggee nañ ci nag bisimilah rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin nit nag bëgg-bëgg nga am yàlla mooy mottali yàlla nañu yàlla wéral yéen ñu jógee Thiès dinaa ñëw Thiès ñu jógee Mbour dinaa ñëw Mbour Diourbel amul fu may bàyyi man yemuma rek ci région de Dakar man bis ni ki tey damaa takk sol samay dàll ànd ak samay doomu ndey bu laajee Fuuta damay dem bu laajee Saint-Louis damay dem bu laajee France damay dem fu mu laaj damay dem man nga jël rek laa gis SAS laa gis Suudu Men laa gis lépp lu ma boot yi damay bëgg ñu bokk ndey bu ñu kenn tàggale nañ bokk benn xalaat ndax gis nga bu ñu amee doole wallahi yàlla moo ñëpp di amaanaa ya lu nga jël yootu da koy am bu leen tiit bu ñu ragal dara nag gëm-gëm la foo ñu ànd gëm-gëm ndax moom gëm-gëm la àndal ba mën a def lii te li mu def du caaxaan ndax góor la ay moroomu nawleem la nekk ndax nit xalaat nga ni ndox bu tuuroo kenn dootu ko tonneet da ngay ñaan yàlla mu réussir te muy doomu soxna di doomu pël ànd ak ay nawleem kon am nañ yaakaar li mu jël incha allah rabbi am na fu mu ko teg ñu ne nañu gëm yàlla ñu ànd ak yàlla ak suñu ñaani waajur ñu bootu ci ginnaawam ñu nekk ay baay faalu suñu bopp ndax lii bu meññantelee ñun la ku ci am sa néeg ngay yóbbu ku ci am say doom ngay yóbbu kon nag man ci loolu laa leen woowee tey sama dëkkandoo yëpp teraanga bi yëpp na ma leen koy delloo suñ ma boolee ci niveau Dakar xëy na gaa bu ñu motalewul yëpp it am na luñ ci mën a jëmbat ndax Dakar xam nañu ñun xam nañu Dakar Dakar xam nañ ma nit xam naa leen fu sama doomu ndey nekk fu sama soppe nekk fu sama am di jàmm nekk tàllal naa la loxo
mais ñaan yàlla sunu borom sunu mbébé bi yàlla na ko yàlla mottali ndax télé bii mosagul jóge foofu xanaa bi mu jógee dem feneen waaye fii la soog a ñëw ci jigéen ñi waaye dafa bëgg xëcc jigéen ñi yërëm jigéen ñi ñu jàppalante te sunu jëkkër yëpp bàyyi ñu ci kaw liggéey bi kon yal nañu ko yàlla mottalil Seydou Sarr. jërëjëf a jarama merci beaucoup hunde rewi lawol waɗi fayida no fewi a haali haala ngajjel waɗi foof ngajjel duuɓe kitale nder suudu woni mahi jumaji 110 ko fawi e nder leydi Sénégal meeɗa haalde nawi yimɓe makka ha tampi yolti yimɓe e nder leyɗele he yolti yimɓe ɗo henna ko mbiɗon ko noddude wiya ngare mi walla men dañen société itta milliard joƴƴina wona hunde wiyande neɗɗo goɗɗo gadiɗo rewde hen wona pullo ko jolfo woni maram sall dek ɗum ko hunde mantinide ko société nodduɗo kala groupe aleji ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe e jokli windere kala société men faltaki wona Sénégal wona Mauritanie wona Mali wona Gambie ko partout eɗen garta e sohna Aldou Sow to Barkewi a haali ɗo hen pelle rewɓe ɗe ko golloto ɗon ko on ñamlat oɗon dutta walla ko jawdi mon tan lamdi ceer nden to Barkewi to ko karal mami ko ɗon ni min garat ñamande to banqueji on gala ñamande to Barkewi ko kalitaji amen tan pee ko pelle ɗe guuri tan ko pee e partenaire uji tan ɗiɗi min mbiyanno homme de bonne volonté jibinande wuuro moƴƴuɓe jangguɓe cadre aji wonɓe toon goto fof waɗa hunde mum walla yarlatiɓe ɓe mbiyaɗa présidente communal o woni Awa Sow on nedda cellule aji ɗi groupement ji ɗi yimɓe ɓe gollo hay embouche nan toon yo volaye o foof ko poulayeji goni toon wanno on partenaire biyeteɗo PAFA o naatini ɗon joni on ɗo yimɓe mbaɗno toon ko apport aji maɓɓe woni somme goto fof waɗi versé ɗiɗum ayo addani yimɓe jawdi baali moƴƴi neeti gonda hen hitande siko jibini ko jibini ko an jeeyi goɗɗo kadi ƴetta ɗon kadi yaha wondo e hen wadde hay embouche on e ko ɗum tan ko partenaire uji tan aɗa kono noon kadi ko jawdi ma mbaɗata hen ha keeɓa on ɗon on wiyete on ɗon embouche mbawama waɗ bénéficier volaille on e ka noon kono ko piye tan gurdam pelle ɗe dal en grande partie ko ɗum piye yimɓe ɓe so wona ballal kono min galani ballal ñamade banque on gala ñamade banque en jii suudu men SAS oɗo saaha miijo mum ko yidde wadde fermaji ngam fewnide kosemeje saabu oɗo saaha gonɗen koye ndungu so yaɓoyi ma yi keddam wattoro kede pucci ene jara tene kadi bone tan tene nebameje no ponno haynede oɗo saaha suudu men dari koye wattu ɗum kosam holno jiruɗon ɗum onon holno jaɓɓorɗon ɗum e minen on ɗon fannu sah miɗen jaɓɓuri à grand des bras ouverts tawno ko ɗum projet amen hen ɗum jeeya min jeeyi ha min mbaɗi des formation min wonnoɗo en ONG goto biyeteɗo From Alliance que ce sont des américains maɓɓe gaddunomo ɗo dans le département de Ranir on saaha gonmi ko a Vélingara mbiɗa waɗatno géré une mutuelle de crédit mbiɗa bokkunoy on ɗon formation Allah waɗi rowanima naati dans le département de Linguère formation comment transformer le lait en fromage ko mbawa hen futoro hol ha keeɓa ko wayno cakkude ko defrata hande miɗen hayso min dañani han par exemple une unité laitière bawɗo moftu ɗum minen ɗum mbawi waɗan e juuɗe amen taw ko minen rewɓe tan mbaɗani ɗum koye mabɓe ha ɓe kutoro hen kono noon miɗin laata des partenaires pour min mbawa dañ on ɗon usine mo gandanɗa hoore ma ɗam c'est une unité laitière mbawaɗo moftuɗam kosam par ce que ndungu ari kosam ɗam duset ɗam haɗam heewi walla joni gadda kosam ma ɗam taw ko ɗam moƴƴam naata nder marché siwo poɗɗo jar han temedde ɗiɗi ganduɗa kosam moƴƴam gara haɗa yeeya siwoyel capan jeegom al bañata hen gartam haɗa perde wadde on ɗon idée are amen wonde en tant que les femmes de développement miɗen jogui idée on pour avoir des partenaires min daña par exemple cette unité laitière min ɗo min mbaɗi transformé kosam amen min mba kolla yimɓeɓe kadi des formations seront suivi rewɓe ɓe kolle hayta hooti suudu maɗam sa ɓiyi sa dañi litre je ma joyi holno pewnita ɗam ɗon kosam ha mbawa dañ hen cakkudi maɗa en tout cas koye projet ji amen ɗum jeeya ko hunde wande fayida no fewi min beltanima eɗen mbiya tan rewɓe Linguére kala oɗo saaha koye ndungu wona mbatten haqqillaji men ko faati e banggue suudu men SAS sen garti ɗo hen e HLM Grand Yoff eɗen tawɗo hen bani men debbo sohna Aissata Baal taw kadi ganduɗa ko joom darde yanje ko faati e banggue dawrugol ha e pelle ganduɗo foof en jii ko wayno Dakar eɗen garta ko faati e banggue golle ɓuuri ɗo mantinade en kaali nane rewɓe no gollotoɗo hen
eyyi kono kadi en testima tigui rigui ɗe ƴettata ko ñamade aɓe golloro aɓe jooɓa wone sa jomne perda wone sa perdata te eɗen gandi de président suudu men ari o wi ko action newnaɗo ko holɗum min e ma e so e oɗo henna goto men foti wadde ujunnaji joni dañen ujunnaji nogas cooden action e dow indema action ne jibinane eɗen golla janggo ɗe mbawa dañde hol no jiruɗa ɗum mbiyata meɗi yiide ɗum e nder banque aji ɗi walla nder société walla ala meeɗa yiide musuma fof gis meeɗa yiide ko ɗum woni noon min jogui hen softede min jogui hen kadi yakar woto Allah tas yakar neɗɗo jogui tan ko yakar yidde sa tampi a dañi balliɗiɗo wiyata tan ko yami wonde mum mi wallidire mum ko ɗum woni hande addiyende ɗe minen fof min bakkilino en masse komin haaldude en masse ndax e mbi teddungal dasetake rondede so neɗɗo ittinima gueɗal e hoore mum ittinima gueɗal e golle mum anne daro joni holno mbatton ha rewɓe hande wonɓe ɗo e boline tampa ɓe ɓe paama ɗiɗo ministre uji pamat ɗum ko wadde tourné min ko ɗum woni pellitala mi yiddam e yaadude hen e ɓiɓɓe nenam e ɓeeɗo sohnaɓe hen goto fof mi tawa ɗum nokku mum won ñalamuji ganduɗa ko ñalamuji piye jaaha joɗɗa pelguloɗo hay mabɓe gaccaɓe piye haaɓe gayna kalda e mabɓe adduna ko funtillami ɓuuri fellillami mo anda hen foof pillina ɗum gandon hande oɗo hono dayro men ɗo yente enen mbawi hen sodde hakke action ngaji 5 sahani mbiyen coden action ngaji 10 ko ngalu men ko fond de roulement men jehen pawiyen ɗum ɗon so Allah yanti hen société joni Allah waɗi hen sutoro uddito min dañ ko min dekkata minen mbahlita ɗum woni erago ngo rewɓe ɓe il faut ko gara naate nder société o min pillinaɓe min kalde mabɓe kadi ko inchallah mbiɗa yakori kadi ɓe jaɓat nda feccere hen paami ko ɗum addi hande sa yimi garani télé hono président wi yoɓe garɗo pour yo yimɓe jaajno ha yaaja te so Allah jaaɓi kadi no feere waɗira foof minen mamin gollo mamin darano ɗum ha janggo e jaam e mbi so guitti calama maɗame ñorga kene daare dañama ma ñalam ara yeeso président hono Gadiel Abdourahmane Ka ma wodu nodduɗen ɗo assemblée générale so nden yonti pawen gonga men e dow tabal o yiiri yitere men wona haala noon ko golle enen fonden nden yo haala ka famdu kono yo golle ɗe wad lour pos eɗen goni e lappol palol dande maayo en kaali mbiɗen tulde dimat ko hunde mawde woni toon leydi ne toon ndiyam ne toon nangue ne toon sagataɓe ne toon holno jiiruɗa hakkude suudu men SAS e ndiɗo leydi taw caggal suudu men SAS e yiiɗi wadde ndema beele mbawanen koye men e suudu nde inchallah ma yettoy ha tulde dimat noon so wiyama tan ene yaaji mi wawi wiyede ni tan ummi tan koto Saint-Louis ɓene mbiya ha Djoum ɓene mbiya yettima ha Pété eyyi ko mawɓe kaali jeeri ndi nen ɗon waalo ngo nen ɗon kono andi doole manque oni heewi kono so suudu ndu hande addi oɗo yiyande ene hani minen min dutto e base o min kalde mabɓe ndax hande so neɗɗo woni suudu aɗa wonde tampere ma aɗa wonde hegge ma aɗa wonde gojo ma aɗa yiiɗi liggade ala no liggiriɗa isa dañima to mbiɗuma konkon kay ummo tan daroɗa eɓe ganda holko woni programme Gadiel o programme Gadiel o ko hunde mo ganduɗa ko extraordinaire wiyete machallah kadi ko hunde wende famde te hunde wende famde wona kaskas koko fatane dow tabal ko boowal wiiteɗa aɗa haala taw golle ngala ko ɗum ɗo ko golle jaaduɗe haala jaaduɗe golle ko ɗum o eɗiri ko ɗum waɗi yimɓe fof jogui hen weltare min kalde o ma inchallah ma wat tourné mo ganduɗa ko ɗon e tuldide ma to jeeyami ɗon taniraɓe gummi ko ɗon jibinaɓe gummi leydi ndi nen toon rewɓe remoɓe nen toon rewɓe wonɓe jardin ngaji nen toon rewɓe ganduɗa kettoɗom golle banggue yo banggue nen toon siɓe jeehi min jodde mabɓe ɗum noon tulde dimannaɓe cabboɗe eɗen gandi saaha kala eɗen keeɓa ɓatakuji wiyoɓe hikka donki remde guese mumen caggal rewede ñamale ha ganduɗa guesa ma tetten donka remde eɗen keeɓa ñande kala ɗi ɓatakuji e yewtere men
nde innirɗen buuɗal yurmede kala subaka oɗon gandi ɗum ko waɗi ɗum ko saaha kuura woni seeri caggal nde watta kuura ɗum noon firti ko en mbawa jeeyde e nokkuji men gona caggal leydi nelda ration walla ñalda dépense kene foto wonde 50 ujunere taw kadi jiggotoɗa kadi ko maaro iw ko ha Chine ko hunde hamnide ɗum noon moƴƴi ko kala ko eɗen golla ya taw ko enen jeeyata arta e meɗen jangguinen sukaɓe mecce hono no wiiri ma en jaaha toon to Barkewi a haali neema oɗon ndema huuɗo ko te huuɗo ko huuɗo ko ama coɓeɗe heewi haalde kala saaha nde naggue yalte ndiyam ko gen ko kon huuɗo kadi ñamde oɗo saaha suudu men SAS yiɗi ko darnude isinaji mawɗi pewnoji rakkal pewno kadi ñamde jawdi oɗo saaha tan ko onon rewɓe taweteɓe e nder falde Linguére remoɓe huuɗo neema holno jiiruɗon ngal ɗo hen oɗo ngoɗo miijo ko faten neema min jiiɗi miijo docteur Abdourahmane Ka par rapport e ko kalɗa ko hen ko ɗum miijo moƴƴo tawno haɗa andi hunde sika miijima ɗum tan tawi ka joom chance kawrtaka tawa yimɓeɓe ɗum cikli hande ko woni ko haaju muɗum han o tawi ɗum koye nder sohlaji mawɓe renndo ngo han ala ko nga heenin han so wona noɓe mbawi développé hay o culture du nema mbo min kalata dembo waɗa instauré kan les formation ngaji ɗi mbaɗa koɗɗo galle mum fof kala joguiɗo galle miraɗo haɗa toon waɗi hay saka une petite parcelle wadde ɗum firti ko projet o mbo yiɗinam e usine aji ripas ɗiɗo yiɗinam mi haali mi gasni mi wima oɗo société ba ardani en grande partie que ce sont des éleveurs kala pondum neɗɗo fof ma waɗen bénéficié kono miɗa andi aynaɓe kam ketta hen caggal wadde kam miijo ngo hande o tawi hongo woni sohla yimɓeɓe ne feewi ne feewi ko ɗum sohla yimɓeɓe koɓe immaniɓe ɗum ɓe ngala peeje ɓe ngala moyen ji kono koɓe immaniɓe ɗum saabu sa joguima terrain ma a ƴetti a ubbi toon nema haɗa jogui han guesa sa humi jawɗima hen jamnata wadde kay an wakko puɗɗiɗa mi haalay noon ñande moyen daña wadde miɗin musom yimɓeɓe koɓe yaaduɓe e ko jogori ko wat yimɓeɓe koɓe daraniɓe ɗum koɓe fatɓe ɗum ɗo ɗo ɓe paadi ɗum aussi kadi kala ko duysata ɗum walla kala ko gandanɗa hoore maɗa hina yaada e ko waɗata koye yimɓe mbaɗat hen doole maɓɓe e capacité ji intellectuel maɓɓe miijoji maɓɓe kala no foti ha beela ma ɗum wawa yette fandare ko woni ko fandare muɗum yimɓeɓe mbawa ɗon yettade ndete huuɗo ko ndema toon ko yimɓe ko heblaɓe walla ɓe keblaka hen ko ɗum formation waɗi tan ko yimɓeɓe gandanɗa hoore ma maɓɓe jahno mbaɗoye formation comme par exemple nene mbimami la présidente d'Irfel woni Awa Alassane aɗa no ɓaye SAS ko kam waɗoyno formation ko kam woni présidente communale départementale régionale do arti e nder cellule aji he avec l'appui au renforcement des capacités woni de CERFLA le projet biyeteɗo CERFLA mamba waɗat han renforcer capacité yimɓeɓe mamba waɗat des formations holno pelle ɗe gurdat holno pelle ɗe liggoto holno yimɓeɓe liggoto ha mbawa ya hen on ɗon renforcement de capacité mba CERFLA waɗanta min han dans la commune de Barkewi on saabi hay waɗoynoɓe formation mbawi yaltingon ɗon miijo hanti goto fof waɗi hen triché oɗɗo galle mum fof waɗi on exemple fuɗɗi peut être y a pas de moyen yimɓeɓe gandanɗa hoorema saabu so yeehi yaade moyen ji dañama il faut par exemple ina wawi yimɓe mbawi par exemple daña des hectares waɗe barbar taw uniquement c'est la culture du nema a jarama sohna Alou Adama Sow taw kadi ganduɗa ko goto e ardiɓe yogay pelle taweteɗe toon to taweteɓe toon e nder diwan mo Linguére taw kadi ganduɗa ko pelle rewɓe dilloɓe e ndema no feewi dilloɓe kadi e nehgol jawdi ha e gueɗe goɗɗe kala en gartat ha ɗo e Dakar eɗen gandi suudu men SAS ne jaɓa gollodirde eɓen joguiɓe GIE mumen taw ganduɗa ko pelle rewɓe joguiɓe kayitaji guila e leydi ha e goɗɗum saabu en jii ko wayno Dakar kañum horno rema saabu sa yaltiɗo joni ma tawɗo rewɓe ndema ligguimaji walla goɗɗum ɗe rewɓe hol yiyandema hakkude kayitaji mabɓe ɗi e suudu men SAS holno mbawata nattirde hen haɗa mbawa jeeyede hen tigui e ko haaldede mabɓe tan ndax ka hollani nangue foof yorata alay saago minen min jogo pellital tan min gona jagaraɓe suudu ndu min gummo min kucce mabɓe ndax neɗɗo ne jooɗo hande e coin mum tan ene rema taw anda ko suudu yahata famani anda kono a yahat gandina ɗum hande programme o foof ko sartude yañude ɗum ha ɓeyɗo yaaji ha yimɓe paama yimɓe nen cooda action ngaji e famɓe ɓe kono wonɓe paamani erago men hande wonɓe paamani yoɓe pammine ande wasa funtede neɗɗo ko anda wawa hen huccude wawa nadde hen min gandinami nde mi faami mi joguin hen pellital somi ala hen dukkital caggal garɗo fof ko ɗo tawa kam mi boujani métar te ko jiimi ko goɗɗo fof ma yiiɗum haaldede
ndax man ngumma hoore ma ngumma ko yaate ko ƴeewa stratégie oɗo golle e golle gonnoɗe ɗo ɗo mbaɗa ɗum balance ƴeewa bel ɗum ɗo e ɗum ɗo holko woni différence mum bandiraɓe mi rokkuma ko ɓuuti kay hollini mi rokkuma minute goto tan pamminade holko woni action e ɗemngal wolof e action ene wayni wiyete tan action mo gimɓe mi fond de roulement action tawi nga jël sa ñaar dërëm nga dem teg ko fenn ngay ñaan ñaar dërëm bi nana jural dara mooy action na entreprise banque yi fi nekk yëpp amul ay action seeni borom rek ñoo ko ubbi yow da ngay ñëw leb société personnelle da ngay def société nga dem tey PAMECAS yenn saa yi nga leb doo mën a fay nga dem beneen banque nga leb doo mën a fay banque yi fi nekk tey jigéen ñu sonn ci bari na te fekk jigéen ñu am jom lañu mais day fekk njaboot moo la jiital bu la njaboot jiitalee par rapport ak sa bëgg-bëgg ak yow li ngay am doo dem waaye bu ñu ko wàññilee ba mu wàññeeku ba ñu xam ne ku ci jël dina méngoo ñun nañu ko gisee woon kooku ku dem foofu di nga liggéey di nga nekk ci sa suturate boo tëddee di nga nelaw mooy sunu néeg SAS xalaat bii benn la ci Sénégal benn la ci Afrique li koy dëgëral nag mooy ñun defe naa nag bu ñu nee ku bëgg a dugg ci nekk ak ku bëgg a tëdd defe naa tëj buntu da la boole moom Abdourahmane nee nañ lu ne fang kenn du ko jeex sunu toogaay fii sunu mbokk jullit yi sunu an jàmm yi fii nag ba fi Sénégal yem na nit ñi xam ne Abdourahmane nga jël ka dafa gis comme ni Sénégal tey trancé plan émergent gis boobu la gis ndax plan émergent pour dimbali la comme ñoom ak gouvernement bi il faut que ñu def nii moom il faut président gouvernement bi soutenir ko jàppale gis-gisam dooleel ko mooy mu dem indi ji ay partenaire mu rootali ñu mu indil ñu tamit ci biir root dañu ñëw tànk naan kon ñun nañu gën a taxaw ku ci nekk bu ñibbee di nga tënk ci wax ji xalaat ni lii nga jël def yombul ko koy def ci doomu Sénégal bu yàlla dénk tey dara mënoon a dem tëdd nelaw waaye dafa ne man il faut ma dimbali sama xeet nag mooy Sénégal séparé wul ñoom ñëpp a ci yem même pied d'égalité bu lii passé yàlla ngi def tabaski gaa ngi ñëw yal nañu yàlla may ñu fekke ko ak jàmm ba ñu julli ci jàmm bu passé man dinaa leen seet si ci côté bu ne inchallah dinaa dugg ci commune yi dinaa dugg ci quartier yi dinaa dugg ci région yi dinaa dugg man daal fu sama am di jàmm nekk fu sama soppe yi nekk ña nga xam ne mën naa ndax nit man matalewul lépp kenn rek moo mot muy yàlla jërëjëf waaye yow li nga am tibbal nga dem jox ko nga jël merci jërëjëf sohna Aissata Bal golle ma jooɗi peewi yewtere men ari e gasde heddi tan ko seeɗa sikki ala musidɓe tedduɓe heewɓe ne mbiya yo en puɗɗo golle oɗon nganndi nde hunde darna nde wiya ko lebbi ɗiɗi walla tati koye lewru février gasno heewɓe noddi président yo ɓeyda ha avril heewɓe noddi président mbi ɓayde coronavirus ari yo ɓeyde no tawi wadde jiɗɗo fof yo wertu ɗum noon kala jogiiɗo kene werta yo tin ya wertoya ko action ngam yidde yaltine e caɗeele ma en ngar e alo oɗo saha konngol ma mbayni ko faade renoɗo monsieur Sarr a weltanama kadi machallah eɗen mbiya tan alhamdulillah eɗen jetta bandiraɓe ɓe foof e kadi mawniraɗa joñodirmi o woni Aissata Bal e teddugal ma manggal e nder galle maɗam e kadi faydagal ma ngal kolliɗa e gonka maɗam kadi hakkude ma e banda en waddade wiye tan yo Allah juunu ɗum ko wona ɗum kadi neɗɗo jana kam bandam gorko gonɗo sababu hon woni Ousmane Moussa Sadio Sangourane miɗimo yetto no fewi no fewi mbiɗa wiye tan bandiraɓe ɓe oɗo société mo Abdourahmane Ka udditi eɗen gandi o société ko Sénégal fo jeeyi ko diaspora o fo jeeyi ala gaccaɗo ala o ko pulla ala o ko séréer yimɓe fo ndindin kala groupe alejo ko hen jeeɗa eɗen gandi kadi dande Abdourahmane e nder ko waɗata ko watka teskimi hen seeɗa saabu mi yii miɗa andi kam le président de la république koye wallude président de la république o woni saabu oɗo projet hande somo yeppima o société somo darnama han ɗi banque ngel hayso han yimɓe dañi han un probléme de salaire pour bourse aji ɗi mbeeɗe
yimɓe ɓe ɗon mbawi yaltin kalisaji ɗum won hakkude mum état tigi a jarama ka ballal a jarama golle ma jooɗi peewi min beltanimama no fewi bandiraɓe debbo tedduɗo sokhna Aissata Baal konngol ma mbayndi tan raɓɓiɗa e yewtere mo ko gacce ala eyyi Allah jarama Seydi Sarr ko weltade tan machallah olof mbiɗo mbiyam haaldum e olof wa kono nag sama mbokk yi machallah liñ ñu mayoon defe naa ci temps bi mi ngi bëgg a jeex yéen ñëpp maa ngi leen di sant ba nag ba am fu mu commencé mais amul fu mu jeexee yéen ñëpp nag muy góor di jigéen waaye nag mënu ma tëj wax ji te remercier ma li waral ñu toog fii muy Demba Ka ndax nee nañ dafa rëy ci man ki nga xam ne moo la gis rek ñëw boole laa net ba lii yëpp xëj ci kooku da nga koy boole ci ñu ngi koy sant ñi sant nag ñu ñaanal yàlla président muy docteur Abdourahmane Ka yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla may mu mottaleeg sagoom waaye bravo à Ousmane Sow bi nga xam ni président nga jël yónni fii 2 fois Ousmane Moussa Sall nga jël yónni na ko fi 2 fois di ko ne demal nga jege ndaw si ngeen jàppale ko ngeen liggéeyanteeg moom macha allah a jarama bandiraɓe yéen ñëpp e goten fof mi accani Allah jaramo jaram ñaagoɗen Allah nduɗo suudu yen naatir hen bisimillahi rahmani rahim yo Allah rokken kadi wiide alhamdulillahi rabbil alamin mention spécial a ɓi nena men ɓiɓe yumen Fatimata man wawna mawna mo ganduɗa to gummo fof ummo ɗon e dayra men kadi Musidou Nourou machallah ganduɗa ko national et international dayra o ko national et international mo tuldidima a jarama golle ma jooɗi Allah jarama fesnaɓe Allah jarama on jarama Mbour naaɓe Allah jarama on jarama Dakar naaɓe Allah jarama on jarama famiyam kadi e leñolam gacceɓe kam hannde e weeyo e sagam yomi armi liggodira e ngadiel Allah jarama re kono mention spécial a sukabam mi wawa uddude mi duwanaki sukabam mbiɗa ñalla ladde lewru mi wala ladde sukabam jogini kam gallam sikki ala dokken musidɗo men Amadou Thioɓeri uddanen yewtere meɗen aadi meɗen ko alet paade so jomiraɗo hoddiri musidɓe tedduɓe en jaari dendagal HLM Grand Yoff naaɓe kala iwɓe kala banggueji heɗiyankoɓe ɓiɓɓe haalpulare on calminama goto e moɗon fof inde muɗum e yettode mum calminago wangoɗo fuddi ala ɗo haali calminago ummade guiɗo faade e yiɗɓe saabu sababu o kadi ko guiɗo sababu o ko Aissa Baal koddo beeli to koddo mo addiɓe ɓuurani sakkijiɓe ñembe keɓani debbo toroɗo belɗo sifade belɗo jiidude belɗo rendude lawol ko Allah waddi mino makko ko saabu waddi mino makko sababu baddude mino makko ne tiiɗi mum no feewi waddi mino makko ko fedde yakare Cheikh Oumar hawrono lycée Limam Laye ɗo galle Amadou Siré Diaby mi wiyen ko guure 14 ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe guure ɗe fof goni koye leppol Dande Maayo ko guure ɗiɗi jeeri min mbadde guure 14 min mbaddi hen ko gajoɓe min mbaddi hen ko mairie ko heddi ko fof ko ɓiɓɓe leppol Dande Maayo min gonata kono ɓuuɓi min kaldata koko ɓuuɓi min kaldata kono min diliri Allah yeeɗi min noon debbo toroɗo belɗo yaddu wiye Aissa Baal fedde nde min pomɓe fedde nde min jogui ko bandiraɗo gorko goto mi wiye Diop Diarwi Allah ne weela Allah ne jaaɓi emin jaaɓi worɓe amen ne jaaɓi emin jaada e makko kadi bisimillahi kadi yaadoɓe makko ɓe fof sukaɓe ngala hen ko mawɓe anduɓe ko jahata anduɓe ɗo pawata koyɗe mumen anduɓe kadi ko woni hidde mumen min mbaɗi fedde Allah waɗi sababu nde dokkaɗa teddungal nanka baba ma liddi teddungal fawe junggo ma Allah hollodirma e Diop Diarwi nde ummiɗa yaade tourne nanka mbiɗa Diop Diarwi mboɗo yiiɗi délégation o suuɓi min jeeya yaadude e maɗa tuggande ma e nden faade katarba hannde ko soofi ala hakkude men ko yoɗaɗe hakkude
jotati jotaale waxtu xibaar yi ci kàllaamay Kocc ci leeru jamono ñu nuyoo ci leen bu baax yéen ñi sopp safoo saxo tatine xibaar fii ci Alpha TV télé bi la mbooy xar baax te koy wasaari fépp ci àdduna li gën a fës ci xibaaru marax yi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo yewoo ci diwaanu Bambey ca goxaan boobu leen di bay dëkk la ñuy wax nag mooy dañu bëgg bu ko defee nag nguuru Sénégal taxaw leen ngir ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yeew foofule ca diwaanu Bambey ca bay dëkk bu ko defee nag ñu bañ leen jëlee foofule waaye nag dañu bëgg tam ñu taxaw leen ci ay jumtuwaay ci biir xibaar yi des na ko gën yaatal noonu it bokk na lu gën a fës ci ëpp xibaar yi ci diwaanu Tëngéej foofee Rufisque ñi nga xam ne ñoo fa nekk di kuréel gi bot lébu yi la ñuy wax nag mooy dañoo bëgg bu ko defee nguuru ko Sénégal xam ne fi mu toll ñi ngi sax-saxee li nga xam ne nii moo di seen i suuf te ñu ko def du ñenn ñu dul ñi nga xam ne ñoo fa toog toogal fa nguur muy loo xam ne nag nguuru Sénégal war na ci jël ay